Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Assalamu alaikum yiɗɓe sehlaɓe musidɓe yaddiɓe yeeɓiyankoɓe Sow TV rewteɓe golle ɗumen on beltanama tigui rigui eɗen ɗo hande e nder Petrobac taw addi men ɗo ko haaju daguiɗo haaju kimmuɗo kadi ko erago faade dendagal julɓe ha tendi kadi e lamɗo leydi Sénégal kadi faaki on tan ha tendi kadi e dendagal waɗiroɓe fi sabilillah saabu eɗen joguiɗo caɗele kewɗe ko fati e ndiyam ko fati e hôpital uji ko fati e école aji foof no wuura e oɗo diwan ha tengti kadi e wuuro Petrobac wadde ɓesgu foof yalti gam haalde ɗe caɗele wadde joni mbiyetemi ko Alaji Jigole jettetemi ko Jiggo min calmini bandiraɓe fof min calmini kadi Sow TV Allah jarama on jarama eɗen ɗo hande e Petrobac noon sa yiiɗi ɗum andude woni koye département Podor commune o ko Dodel so ari Dodel bangue mum wargo de 25 kilométres ko ɗon woni wuuro Petrobac tawre caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam noon alhamdulillahi rabbil alamin wonko daña kono wonko heddi tigi Petrobac ina wayno ngo wuuro kongo wuuro ganni kongo wuuro diine kadi kongo wuuro ɓooygo e nder guure ina wayno ngo yalti koye wuuro wiyetego Marda ceernajo goto ina finanno ɗon ne wiye Alaji Moaji An wuuro ngo kongo darigo e joni woni temedere e duuɓi nogas e quelque ina fayi seeɗa wuuro ngo kongo wuuro aada ko wuuro cosaan wuuro ngo ango dilla e gueɗe ɗe gaynaka e ndema e hunde e ɗaniyankoɓe wuuro ngo ina waɗi école ina waɗi courant seeɗa wonko woni hen won kadi ko manque hen wonko waɗa hen noon e wuuro he wono wonko manque e wuuro he e on banggue wuuro ngo ngo ala ndiyam wuuro ngo ala ndiyam wuuro ngo sa waɗi appapare ko wawa finata e maggo ko ina wona hedde 260 ina fina e nder maggo kono ɓe ngala ndiyam to ɓe ƴoktoyto to kilométre jeetati laabi ɗiɗi jawol e gartol 16 kilométre wuuro ngo ala ndiyam ko caɗele wonande wuuro ngo ala laabi ɗum ko hunde heddide nde suwa rew waɗede rewɓe nana e wuuro he kala hen keptotoɗo adi wuuro ngo ala dispensaire kala hen keptotoɗo waɗete koye saret mbabba nawe ɓeeɗo Allah walla ɗumen jettoyo keptoyo ron ɓeeɗo keptoyo e ladde ɗum fof ina dañe hen min ngala kadi laabi moƴƴi wuuro ngo sukaɓe nanɗo ene ngala golle ina pina ɗo e wuuro he ko yanti hen ko wuuro ngo gueɗe kewɗe ɓe ngala ina tengti noon e ndiyam e rewɓe nanɗo hene ina jiiɗi machine ngaji ina jiiɗi jardin ngaji ina jiiɗi kala ko rewɓe dillata aɓe jiiɗi dillude hen koɓe yiiɓe rewɓe dariɓe kala ko wanno ɗo meeɗi ɗo dañde jardin ɓe ƴogoyde koye maɓe gaddi aɓe dewsa ɗo haɓe dañi hen haɓe dañi hen no feewi guure ɗe fof ngari meehi ɗum hay pipa adduno ɗum ɗo hay pip dañi hen weltare ha waɗinimi hen jeenayde ɗum noon min jiiɗi wallede wuuro ngo ina waɗi école o waɗi ko classe uji ɗiɗi hen classe goto ko IEF rokkiɓe classe keddiɗo ko commune Dodel rokkiɓe kono fof yonani
sukaɓe nanɗo ha joni ñagara koye calleji siège uji ɓe ngala ne waɗi hen berta ko cekke ɗum fof nanɗo e nder wuuro he kala noon no neɗɗo wawi wonde joguiɗo bawɗo wallude amin berti juuɗe amin ñaago ɗum nde wallare min sabu minen mi yiɗa fusde wuuro ngo sabu wuuro ngo ko wuuro aada wuuro cosaan wuuro ganni konko ɓooyngo wuuro ngo duuɓi temedere e quelque hay goto yiiɗa finde suba goto tan eggo ɗum kono kala ko egga en amen kam ma ndiyam eggoɓe amin ñaagui yimɓeɓe amin jaagui kala joguiɗo moyen min pawani tan noon e laamu kala joguiɗo moyen amin ñaagui yo wallu min hen ko yanti hen ko wonko fuɗɗa koreji amen France naaɓe ina mbaɗa gasanno amen ɗo balkeɗe mataw ɓe kaldunoɓe wonno ɓe mbaɗi ɓe mbino ka ɓe mbaɗa solaire ɓe gasa ha heɓa ndiyam ɓe mbaɗa solaire Allah hoddiri noon ɓe gasi yulani ɓe monti solaire uji fof ɓe monti CTD o tan ɓe goppiri noon ɓe jeehi ɓe julani ɓe mbino maɓe garta kono ha joni ɓe garta en ɗum noon kala joguiɗo moyen min kannani ɗon tan amin ñaagui yo wallu min kadi wallira min saabi Allah sabu min jiiɗa e dayde wuuro ngo eyyi sabu amin dilla e gueɗe ɗe foof amin dilla e ndema amin dilla e gaynaka minenne kadi min ngala so wona ɗum min ngala haydara so wona ɗum amin ñaagui e kala joguiɗo kattanɗo yo wallu min eyyi Allah jarama on jarama 16 kilométre ummade ɗo e wuuro addude ndiyam e 23 kilométre gam heɓde safaru ummade ɗo faade jum kolum caɗele musɗe ko fawi koye dow pittali temedde ɗiɗi pawɗi ɗum noon ko ɗum hunde musde te wona hunde hande wona laabi wona ndiyam te ko ɗum hunde ɓurde himmude population sabu ko ndiyam ko kañum woni afu cellal so ndiyam ala cellal wawa heɓede sabu ko cellal woni afugal cellal adi ɗum ko laaɓal noon ko ndiyam heɓat ɗum noon wadde joni joni ma en dokku jogo konngol o haalanima e ɗemgal wolof gam wawa yaaji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min de ñu ngi fii ci dëkk bi ñëw Fetobak dëkk cosaan la ba pare dëkk bi am na téeméer ak ñaar fukki at dëkk bi am na ko suñu diggante ak fi ñuy fajoo mu ngi nekk 25 kilomètres pour buñ ko amee ku fi feebar pour ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci ay saretu mbaam lañ leen di teg wala ay saretu fas pour ñu mun a am loo xamante ni daf ñuy faj suñuy njaboot ak suñuy maam suñuy seet suñuy doom yëpp amuñ fu ñu fajoo waaw lu ci topp tamit suñu wutum ndox nekk na juróom-ñett kilomètres pour ñu dem wuti ndox ba pare ci ay saret lañ koy def ndox mi ba pare sellut xam ngeen rek doomu aadama moom lépp luy dugg ci moom dafa war a sell waaw ci ay saret la ñuy teg di dem di indi bu ñu amoon lu ñu jàppale pour ñu mun a am ndox fii ci Fetobak dina doon loo xamante ni daf ñoo gënal ñu ngi tàllal suñuy loxo nag di ñaan bépp autorité boo xamante ni mu ngi fii ci biir Sénégal ak partout dans le monde pour ñu jàppale ñu mun a am ndox ak bërëb fajukaay waaw ba pare fii bërëb boo xamante ne dañ fi sàmm am na ay tool ay sàmmkat lañ baykat lañ mais doole bi demewul noonu lépp ci tàllal loxo président Diomaye Faye ak gouvernement yam ñu ngi leen di sàkku ñaan ak bépp autorité boo xamante ni am nga xol pour jàppale jullit yi nekk fii ci Sénégal ñun tamit ci Sénégal lañu bokk waaw ñu ngi ci département Podor commune Dodel waaw di sàkku ñaan daal di sàkku ñaan bu baax a baax ci autorité bi waaw ñun Fetobak sonn nañ ngir yàlla gestu leen ñu waaye ngir yàlla gestu leen ñu bu baax parce que sonn nañ amuñu ndox amuñu courant encore amuñu réseau ñu ngi taal loxo lii di Tigo lii di Expresso lii di Orange ñu ngeen mu mun a jàppale ñu am réseau waaw amuñu réseau bu ñuy wut réseau ba léegi ñun ay kaw dañuy yegg si suñu kaw tabax pour mun a wut réseau loolu tamit dafa metti loolu dafa bokk ci dundu doomu aadama tey fi technologie bi toll waaw képp xale boo gis mu ngi yore téléphone di faj aajam mais munoo faj fii sa aajo si téléphone lu dul nga yegg ci kaw garab
loolu tamit bëgg nañ ci ñu si jàppale ba pare xam ngeen affaire wér dafa laaj même bu ñu amul dispensaire boo xamante ni mun nañoo yoral li ñu am yëpp li ñu bëgg yëpp nañ am benn ambulance ñu tegal ñu fi képp koo xamante ni feebar na ñu teg ko ci kaw ambulance bi balaa nga am 3 minutes 4 minutes nga mun a egg si dudeel wala nga dem juum wala yaa xam loolu tamit ñu ngi ñaan président bi mu jàppale ñu ñun Petobak ñun dëkk bi amul paa amul mag amul ndaw ñun ñëpp ñu ngi sàkku ñaan ngeen jàppale ñu si jëmmi Muhammad Rasul sallallahu alayhi wa sallam kii nag seen mbokk la Umar Lam wala Samba Jinde Lam moo doon waxtaan fii ak yéen yàlla na yàlla defal jàmm def ko ci Sénégal yëpp ci barke alquranul karim. assalamu aleykum bandiraɓe min calminama ko min haw Amadou Diop kalami koye dow inde Petobak affaire gonkaka ina wayno min goni koye jeeri ndi komi jeeri dokkude jeeri goɗɗuɗi komin joom jawdi en komin ɓesɓe komin joom sukaɓe en kono min ngala komin kuutori min ngala ndiyam so min ƴogoya ko mamin mbaɗa bamɗi min jaha min ƴogoya ne woɗɗi kilométre uji hay goto annda no foti ne wona nogas ne wona sappo ne wona sappo e joyyi ala ɗo fawi ndiyam ɗam kam woni hoore ɗo e wuuro he kam gila ngo diida mi anda holi ane kono ndiyam kam tawaka ɗo ndiyam ala ɗo min ɗonki dañde ndiyam ko ɗum woni caɗele amin minen rewɓe ɓe worɓe o ɓe fof somin jogui ndiyam tan ne wawi feere sakke goɗɗum yiile walla goɗɗum yiile kono ko ndiyam ɗam woni hoore refti hen ko safara o safaruji ɗi kala dafaɗo sone nawi ɗo aɗa yettoyade ɓene ma e lawol ɓe garba jibina e bolol sukaɓe foof nana jibina e leɗɗe sukaɓe foof jibinta koye leɗɗe e ɗum woni gueɗal ɗimmal ngal gueɗal tataɓal ngal sa yiiɗi liggade a dañata liggoriɗa nde tawno ndiyam ala yimɓe jooɗaki daraki rewɓe ne jiiɗi liggade worɓe ne jiiɗi liggade hay goto dañani liggori nde tawno ndiyam ala unu kadi koma jaaha tan mbaɗa gawal ma pana machine jaaha unoya ha godron ina woɗɗi ha maayi arma joni ƴefta tawi ko bamɗi walla kira nde wasa dañede walla ko nandi hen ɗum foof nani hen ɗen caɗele nani hen e goɗɗum ɗum kadi ko affaire école o min jangguini komin ɓami jangguinde ko mi anda hooli hitande nde min puɗɗi dañde musée momin daño premier ma kam ne semor seeɗa kono musée ji keddiɗi ɗi kam batte ɗe kam min donki yaade min dañi ɗo musée ɗiɗi batte kono min donki yaade sukaɓe ɓen jiɗi janggude kono jangde nde yahani min dayani no min jiɗiri ni tawi ko haala Allah jangde nde kam ne manki no feewi no min mankira ndiyam min jiiɗi heɓde ni jangde nde ko noon way mankude Allah jarama wadde yo Allah newne fof taw joni inchallahu taala ha joni wonno ɗo koye Sow TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiiɓe Sow TV wadde jokken wadde abonné partage to banggue caméra o ko musidɗo men guiɗo men suko togoso mo hakkille mawɗo inna wiya Amadou Diagne yetta no wadde ɗo e micro ko musidɗo moon Jiggo Hammet Jiggo gorko marde tule ole assalamu aleykum wa rahmatullah